Ɓe maakani en kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fii o jemma kodoriyee ɗoo, yo en ɗaɓɓitu mo e nder 10 sakkitoro on. E hadiisi goɗɗo goo ɓe maaki, yo en ɗaɓɓitu mo e puuje 10 sakkitoro on. Puuje 10 sakkitoro on ko jemma weetay 21 e jemma weetay 23, jemma weetay 25, e jemma weetay 27, e jemma weetay 29, ko ɗum ɗoo woni puuje 10 sakkitoro on. Ɓe maaki jemma on ko e ɗee ɗoo woni. No ari hadiisi goɗɗo goo fellintinɗo wondema ko jemma 27. Enen ko ɓurɗen maandaade, hari ko ɗon tun jogitaa, wondema ko jemma 27 on. Hadiisi arɗo ɗon on fayde ko tindini, alaa si wonaa ɗon. Kono hadiiseeji goɗɗi goo kadi arɗi holli wondema naa ɗon tun. Ko ɗum waɗi ka Fathul Baari, Sharhu Sahih Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani o wi'i, konnguɗi telen 40 no ari e junngo karamokooɓe ɓen fii oo jemma Laylatul Qadri ɗoo. O wi'i, kono ko ɓuri raɓɓiɗude kon, ko yo on tigi ɗaɓɓitu e nder ɗee ɗoo 10 ɗi fow. Fii honɗum? O wi'i, ko holli kon hadiiseeji ɗin luutondira. Hadiiseeji ɗin ko holli kon, ko wondema jemma on ko se eggay. No waawi, ɓay Nelaaɗo maaki ko weetee 21. Ɓe maaki tuma goo ko weetee 27. Ɓe maaki tuma goo e ɗaɓɓi ko 10 sakkitoro. Ɓe maaki e hadiisi goɗɗo ko e ɗaɓɓi ko puuji 10 sakkitiiɗo. Ɗum ɗoo ko holli jemma on tabitano ko ngootu, o egga e nder jemmaaji 10 sakkitoro. Jooni non fii ta a ronku heɓude ɗum ɗoo, si a ƴettii 10 sakkitoro on fow, ɗoo ko jiɓetee ko si Alla jaɓanii ma. Kono si a hawrii mum jiɓetaake. En anndi hawrugol e huunde nden e jaɓaneede naa gootum. Goɗɗo no waawi arde, o hawrondira e jemmaare nden, o juula, o jannga, o janto Alla, o du'o, hara Alla jaɓanaali mo, sabu ellaaji ɗi o wondi kanko. Sabu subhanahu wa ta'ala wi'i, "Innama yataqabbalu Llahu minal muttaqin." Alla ko jaɓanta ko ɓen yimɓe gollirɓe dewal ngal kulol Alla. Yo Alla waɗ en ɓen. Idan haray ko en wakkilo, ɓeyden wakkilaare nden, gila oo jemma aroowo janngo, haray ko en anndu balɗe 10 sakkitore ɗen naati. Buy no jogii jikkuuji, ɗii ɗoo haray wattanira e majji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ko no lewru ndun muutorta non, ɓe ɓeydita wakkilaare. Yimɓe goo wi'ɓe hoore mum ko julɓe, kono lewru ndun muutorta non, ɓe ɓeydita wakkilaare maɓɓe nden. Ɗum ɗoo ko aks, ko lunnagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan haray, oo ɗoo 10 sakkitoro, ko en ɓeydu wakkilaare nden. No jeyanoo e ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗata e oo 10 sakkitiiɗo ɗoo, waɗugol i'tikaaf, ofinagol ka juulirde. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si oo ɗoo 10 sakkitoro ariino, ɓe eggayno ka suudu few, ɓe accita golleeji maɓɓe ɗin fow, ɓe tertoo yimɓe ɓen, yiidugol e maɓɓe, yewtude e maɓɓe few, ɓe naata ka juulirde, ɓe hurga kadi. Ɓe naata ka juulirde, ɓe hurga kadi, ɓe waɗa gate, ɓe hurga. Ɓe waɗa cuun nder ton, ɓe naata nder ton, ɓe duumo ɗoragol Allah subhanahu wa ta'ala. Nder ɗee balɗe 10 sakkitore fow. Ɓe waɗi ɗum kamɓe Nelaaɗo, ɓe waɗdi ɗum e sahaabaaɓe ɓen, sahaabaaɓe waɗi ɗum ɓaawo maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan, i'tikaaf ko sunna tabituɗo ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonande on neɗɗo mo tawata ɗum no newani ɗum waɗugol, haray waɗoowo yaha ara no jiɓee si tawii o heɓay Laylatul Qadr. Kono pellet, mo jogii janngo, jemma, o ufinike, haa juldaandu yi'aama, himo ka juulirde mo jokki dewal tun, sikki alaa si oɗo hawra e Laylatul Qadr. Haray ko jiɓaa, ko si Allah jaɓanay mo. Idan haray itikaafu on, ɗum ɗoo ko waɗetee ka juulirɗe, juulirɗe juuleten juma. Mo arii waɗugol itikaafu, ko yo o hettano fii rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, at-tafarrugh lil ibada. Accitugol piiji ɗin fow wona fii dewal. Wonaa e ar adda téléphone maa on, wonaa yeeyugol gaa dey. Way woɓɓe naata itikaafu, hara téléphone kun jooɗi ɗon, iɓe waɗa ɗon pireeji, sooda ɗon yeeya. Ɗum waɗanaa itikaafu wonda. Ko ittu maa ka ɓeynguure, ittu maa ka marché, addu maa ka juulirde, ko fii selgol ɗin piiji ɗon, fii yaa jokku rewgol Allah tun, maa addugol ordinateur maa on wallina yeeso maaɗa, naata ka internet, wona huunde ko yimɓe ɓen ka yaasi, iɗa kadi juulirde, na itikaafu wonda. Ko ɓanndu maa ndu waɗi itikaf, kono haray haqqille maa ɗen e ruuhu o wonaa itikaf. Idan ɗii ɗoo fof ko ya wallini to, a innaaka a noototaako talifon. Yer haaju la budda, kono wonaa ya won nder ga, haɗa e jokkodire yimɓe ɓen ka yaasi, wasta ka yaasi wonɗaa. Idan haray ko en ɓeydu wakkilaare, mo heɓi feere waɗugol itikaafu on, juulde wo ko heɓagol feere muɗum, haray yo eto waɗa. Rentoɗen noon, sabu buy waɗi ɗum ɗo hannde kadi aada. On anndi ɗe dewe, senndindiren aada e dewal. Waɗugol huunde nden mbowta, waɗira nde fii no woori, maa fii no woowa, e waɗirgol nde fii rewgol Alla no sirki. Hay ɗee naafe ɗe wonɗen e waɗde ɗo, buy no arde ɗee naafe, kono ko mbowka ɓe woni ardirde. Fayda ɓe ara ɗo haa ɓe hoota, sina yurmeende Alla ɓe heɓata hay fus. Parce que ɓe mawninaa dewal ngal, ɓe waɗaa hakke maɓɓe e muɗum. Ɓe kontaa ɗum ɗo ko dewal, woni mbowka maɓɓe suuma e ɗum, allo ka juulirde, tawi ɗum ɗo immo hoota. Naa non. Haray qiyaamu layli on no waɗee ka juulirde mo heɓi feere, ella alaa. Mo waɗi ka suudu, o maraa bakkaatu hay fus, bal ka suudu ɓuri moƴƴude, sinndo joomum no hattani. Fii honɗum argol waɗa ɗum hirdewi, hara husu alaa e julde nden few, kulol Alla alaa e julde nden few, nden ɗo julde nden alaa nafoore. Haray ko en ɓeydu wattande ina moƴƴa, annden ɗii jemmaaji ɗo ko Alla mawnini fii majji. Si Alla mawnini huunde, no jeyaa e alamaande hulgol Alla subhanahu wa ta'ala, mawningol ko Alla mawnini. Wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa inna dhalika min taqwa al-qulub. Mo mawnini maandeeji dewe Alla ɗin, yo anndu haray ɗum ɗo no jeyaa e hulgol Alla subhanahu wa ta'ala. Donc haray ko en waɗu wakkilaare moolanaande, ɓeyden wattane wila, aren, etoɗen juulen julde ɗaɓɓaande nden, julde nde tawata nden neɗɗo o wonaa ɓanndu makko ndun tun ari. Bal kanko fof e haqqille makko ɗen himo ka julde, julde wondunde e kulol Alla subhanahu wa ta'ala, julde wondunde e yankinaare, si tawii ko siga ɗum ɗo joomum waɗi, hara ella alaa. Kadi wonaa julde nden tun watte e nder ɗiɗo jemmaaji. Hiɗa waawi janngude Alqur'aan, hara na jooɗi. Hiɗa waawi jantaade innde Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ɗii konnguɗi ɗoo kadi, hiɗi heewi baraaji, ɗi heɓataa ko janngugol Qur'aan heɓata kon. Kono si feƴƴii janngugol Qur'aan, alaa konnguɗi moƴƴuɗi ɓuri ɗum ɗoo. Tentinii konngol la ilaha illallah. En anndi konngol la ilaha illallah ngol, Nelaaɗo ko maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Khayru ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir." Ɓe maaki ko ɓuri moƴƴude ko min Muhammad mi wowli, min e annabaaɓe ardiiɓe ɓen ka hoore leydi ɗoo, ko wi'ugol la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ɗii konnguɗi ɗoo no moƴƴi. La ilaha illallah. Alaa konngol ngol neɗɗo jantorta Allah subhanahu wa ta'ala, o heɓa baraaji si feƴƴii janngugol Alqur'aan, ɓuri konngol la ilaha illallah. Bal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, yo en heyɗintinir iimaanu men ɗin wi'ugol la ilaha illallah. Ɓe maaki, "Jaddidu iimanakum bi la ilaha illallah." Neɗɗo no haani daa'iman wa abadan o wi'a la ilaha illallah, hara naa nde o nani mayde, naa nde o yi'i tun kaawe o sentirta. Sentiraango ko rewirte Allah subhanahu wa ta'ala. So a wowlii ngol konngol a heɓa baraaji. Annabi Muusa alayhi salam, ñande goo o nodduno Allah, o wi'i, "Allah, anndinan ko mi jantora innde maaɗa." Wattani la moƴƴa. O wi'i, "Allah, anndinan ko mi jantora innde maaɗa." Allah subhanahu wa ta'ala wi'i Muusa, wi'u la ilaha illallah. Muusa wi'i Allah, yimɓe ɓen fof no wowli ngol konngol. Bi maana, ɓurɗo jolde en e julɓe ɓen fof wowlay la ilaha illallah. Miɗo faalaa goɗɗum goo, maadaama ko mi annabaajo, yaaɗo haa yewtide e Allah, miɗo faalaa ko ɓuri ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala wi'aali mo ɓuri la ilaha illallah wala. O waɗa mo misal. O wi'i si kammuuli ɗin jeɗɗi e ko woni e majje ɗum haranaami Allah, e leyɗe ɗen jeeɗiɗi e ko woni e majje ɗum haranaami Allah, si ɗii ɗoo fof mooɓindiraama, waɗaama e beɗo balance, baraaji la ilaha illallah waɗaama ngoya beɗo, baraaji la ilaha illallah peese. Idan, Muusa anndi jaka, ɓay ko woodi kon fof ko e ɗii ɗoo woni. Alaa ko woodi sinaa ka kammu woni maa ka leydi. O anndi jaka, la ilaha illallah no ɓuri piiji ɗin fof. Idan, ngol konngol ɗoo, jantorgol ngol Allah subhanahu wa ta'ala, eto annda maana maggol e ko ngol tindini kon, ko huunde ɗaɓɓaande neɗɗo julɗo. Maa ɗum hebbingol du'a. En anndi, enen ɗoo hannde alaa ko hatonjinɗen ɓuri noddugol Allah subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e fewndo zamaanu mo du'a jaabotoo e muuɗum on, jemma Laylatul Qadr. Jemma Laylatul Qadr on, so a torike Allah e makko, Allah jaabina du'a maaɗa. Jooni non, ɓay en anndaa ko jemma hombo e majji, Ko yo en du'o 10 10 on fof. Ko yo en hebbin du'a. Fii honɗum? Alhaali meɗen on hannde no lanndii en toro Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaali no wonirɗen non, no fewndorɗen non, tentinii e ndii leydi meɗen ɗoo, no lanndii en hebbin toragol Allah. Hara wanaa haaju hoy maa ko personnel an tun. Ko waɗi, eɗen mari anndeeji kafaaɗi ɗi tawata si ɗi moƴƴaali, moƴƴantaa hay gooto e meɗen. Si ɗi moƴƴaali, moƴƴantaa hay gooto e meɗen. Idan, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala, jokkoren golleeji meɗen moƴƴi ɗin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jonni en misal, si yimɓe heɓii annde, ko honno ɓe tororta Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe sifanii en yimɓe tato, arnooɓe naati e fammeere. Hayre daɗɗitii, uddi hunnduko fammeere nden. Ka nder fammeere ton, kamɓe tato, ɓe waawataa yaltude. Ɓe waawataa anndude goɗɗo yaltina ɓe ɗon. Ɓe diisondiri, ko honno waɗeten haa yalten ɗoo? Goɗɗo maɓɓe wi'i, yaltintaa en ka wonɗen ɗoo, si wanaa gooto kala e meɗen ndaara golle moƴƴe ɗe o golli fii Allah, o torora Allah ɗen golle ɗon. Nane moƴƴa, o ndaara golle moƴƴe ɗe o golli, tawa ko fii Allah tun o waɗiri. Yiingo huunde alaa e majje. Nani nani alaa e majje, ko fii Allah o golliri ɗe. O torora Allah ɗen golle ɗon, o wi'i si e waɗi ɗum en iway ɗoo. Ɓe hucci. Mo kala maɓɓe ndaari gollal ngal gollirnoo fii Allah. Arano on atti toraade. O waɗi wasiila golle makko moƴƴe ɗen. O tori Allah subhanahu wa ta'ala. Allah towni hayre nden seeɗa ni, o addini ɗon. Mo ono ittane nde wootere. Ka. Kono o townude seeɗa ni o accunde ɗon. Ɗimmo on kadi ndaari golle mum moƴƴe ɗe wannoo fii Allah. O torori Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon kadi o townude seeɗa o accunde ɗon. O ittande ɗum. Tammo on kadi ndaari golle mum ɗe waɗunoo fii Allah, tori Allah, Allah itti hayre nden nde wootere. Ɗum ɗoo no tinndini goɗɗum. Ɓay subhanahu wa ta'ala no wawno ittude kara non tun tagi ɗon ka. Ɗum ɗoo no holli huunde kafaande nden ko fof watta fii mayre. Huunde kafaande nden ko fof watta fii mayre. No wa'i wa oo plafond. Si ɗum yani ɗon, Allah dandu. Si ɓee ɗoo tun towni, yana e hoore ɓee gaa kadi ka. Ko mo ɓee yo townu fewndo mum. Idan piiji kafaaɗi ɗin ko maa fof toro Allah fii majji. Na wi'ugol du'anee en, no waɗanee en du'a, o en. Mo kala toroto Allah subhanahu wa ta'ala. Kala men yo ndaaru ko golle honɗe golli. Si ko korka, si ko sadaka, si tawii ko julde, si ko jannde Qur'an, kala moƴƴere nde waɗɗa tawa pellet anndireeɗo ko Allah waɗaɗaa nde. Na yiingo fus waɗirɗaa nde, torora Allah ɗen golle ɗoo. Honno tororta Allah ɗe golle ɗoo? Ko yo wi Allah, mi juulii huunde kaari fii maaɗa. Allah, si tawii ko anndi an ɗum fii maa, an tun waɗi ɗum ɗoo, waɗanam huunde kaari, maa waɗan mi huunde kaari. Ndaaren ko ari kon ka Qur'an, "Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin." Ɗoo ko, ɓee ɗoo ko golle maɓɓe moƴƴe ɗe ɓe heɓini yeeso du'a maɓɓe on ka. "Rabbana amanna bima anzalta", sa wi'i "Rabbana", e sa wi'i "Allahumma", a nodday woni. "Amanna bima anzalta", ko tawassul bil amali salih, ƴiɗo golle moƴƴe. Allah, min gomɗinii ko tippinɗaa kon. Ɗum ɗoo ko wiyetee ko qirritagol golle moƴƴe ɗe waɗɗaa. "Wattaba'na ar-rasula", min jokkii Nulaaɗo on. Ɗoo kadi ko hollugol golle moƴƴe ɗe waɗɗaa. Du'a on ko konngol bajjo pet, "Faktubna ma'a shahidin." "Faktubna ma'a shahidin." Idan ko nii torortee. Imma wowlaa moƴƴere nde waɗɗaa toroɗaa Allah, maa qirritoɗaa bone mo wannoɗaa toroɗaa mo yo yaafo ma. Wano Aadama e Hawa warnoo non, "Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Anndi ɓee ɗoo, ɓay ɓe faalaama tuubude, ɓe qirriti bonnere maɓɓe nden. Ɗoo naa golle moƴƴe ɓe weeɓiti. Ɓe qirriti bonnere nde ɓe bonni nden, ɓe tori yaafuye. "Joomi amen, men tooñii hoore amen. So a yaafaaki men, yurmaɗaa men, men jeeyete perduɓe." Allah yaafi ɓe ka. Idan du'a on ko nii, kala e meɗen yo ndaaru golle ɗe waɗi fii Allah subhanahu wa ta'ala, toroɗen Allah, yo Allah moƴƴan en ndii leydi Lagine. Sabu si ndi moƴƴaali, huunde moƴƴantaa en. Moƴƴugol leydi ndin, toranagol leydi muɗum, ɗum ko sunna annabaaɓe ɓen non. Ndaaren annabi Ibrahima alayhi salam, sey Makka no woni Makka hannde. Mo kala no faalaa hewtude ɗo, julɗo keefeero alaa mo faalaaka yaade. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko du'a Ibrahima alayhi salam. Ñande nde o tippinoo Makka, ko o atti ko du'anagol leydi ndin. Ɗum no woodi sabotooɓe inna leydi ndin, naa leydi ndin du'ante. Miran on, si miran on moƴƴaali, tuma taw moƴƴataa ka. Ibrahima ko Makka du'aninoo. O wi, "Rabbi ij'al hadha balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Allah, waɗu ndii leydi Makka ɗoo leydi hooliindi, bi maanaa leydi ɓuttu, leydi ka gere alaa. Ko ɗum o torinoo Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah waɗi ɗum, ndii leydi ɗon ko leydi hooliindi. Hay ado Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam nuleede, har si goɗɗo yalti Makka, o yehi leydi Arab heddi ɗen, ɓe wi, "Anndi oo ɗoo ko Makka o iwri," ɓe memataa mo. Si ɓe anndi oo ɗoo njulaajo ko Makka iwri, ɓe memataa mo few, Arabuɓe fof ko tawi. Yimɓe hurɓe ko accaaɓe. Idan, toranagol leydi muɗum, ɗum naa njofoyaagal non. Wonaa goɗɗo torani ɗa. Si ko goɗɗo, so o maayi, haray nanni. Si ko lanɗo torani ɗa, so follike, haray nanni. Si ko karamokoojo, so feƴƴi, nanni. Kono si ko leydi ndin du'ani ɗa, arɗo ɗo wo heɓa nafa du'a makko. Idan haray, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo moƴƴinan en ndii ɗoo leydi, o arsuka en ardiiɓe yurmeteeɓe, lonto e jonnita en gooto kala haqqe muɗum, parce que ɗi hatojini e ɗum. Leydi ndin waawataa moƴƴude e ɓaawo ardiiɗo mo. Ni Allah waɗi hoore leydi ndi. Idan haray hebbinanto Allah subhanahu wa ta'ala ɗi jemmaaji ɗoo, e en artoyay e muɗum inchallah. Janngo en jonne programme mum haray ko honno waɗirten golleeji ɗin. Salamu aleykum wa rahmatullah. Tu as compris ? Tu comprends mieux que moi. C'est pas une campagne. Et toi, et toi. Haray sukaaɓe wonde goɗɗo no waawi makko naatu ko yaasi ɗo. Ɗum tampini ɗo yimɓe ɓe moƴƴa, wonde yawti tan. Numéro may ɗum ko 57.